ay pulam jonam yidi de kayu Allah si fe bari ay pulam indam yidi sakiraɓe kala ɗo mbawɗon tawede goto fuu jewtirama teddengal inde muɗum e yettode muɗum bisimilla meɗen sanne e dow hono no wowri ni émission meɗen biyeteɗo ñeeñal ana ñeɗɗa golle muɗum ley hakkille e hakkilantagal télé meɗen biyeteɗo Pinal kala ɗo mbawɗon tawede on fuu on jowtama bisimilla meɗen sanne hande alhamdulillahi en jetti Allah en noddi sakiki meɗen jeydaɗo meɗen gollidiɗɗo meɗen en garan jokkodiren e makko ɗoni kanko Hamet Oumar Ly bisimilla maɗa sanne sanne hande émission meɗen biyeteɗo ñeeñal noddimama e dow findinde e famminde banggal golleji Pinal e ko nandi e muɗum ko wawi tawede ene wawi findinanede leñol meɗen ngol e ɓiɓɓe leyɗe meɗen ɗe fuu ko laati tawe en fuu eɗen mbawi famde eɗen kaani famde fuu yella eɗen keɓa faamu muɗum e maɗa bisimilla maɗa ɗo sanne sanne leydi meɗen Mali Bamako nokku ɗo wiyete Pinal TV télé ɓiɓɓe leyɗe meɗen saka leñol meɗen pulaku bisimilla maɗa sanne ndenno Hamet Oumar Ly so wiyama Hamet Oumar Ly yo neɗɗo andaɗo jeeyaɗo leydi meɗen Mauritanie Hamet Oumar Ly homo woni Hamet Oumar Ly بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Allah jarama no feewi e oɗo invitation mo mbaɗɗa kam invité nder oɗo émission biteɗo ñeeñal mo woni gandanɗa hoorema programme mo keftinmi e gandanɗa hoorema aussi mawɗo ha gandanɗa hoorema hannde mbeɗa welti e arde e émission e puɗɗortom tan ko salmindi bandiraɓe foof e aussi salmindi yimɓe yeeɓoɓe émission ma foof mbeɗa wi ɗumen tan yo jokku golle yo waɗ feere continue yebde émission o e ɗum noon min mbitemi comme no wirni tan ko Hamet Oumar Ly ummimi ko Mauritanie e leydi men Mauritanie donc toon ummimi enen mataw Allah waɗi eɗen jogui société biteɗo studio Holpak gollal men ko affaire cinéma et audiovisuel eyyi ɗum noon eɗen ndendi ɗeɗo golle woni holɗum ko ɗeɗo télé ko wiyete ko Pinal TV e ko hen garɗen enen ni mataw wostidirde yimɓeɓe e hakkillaji ko faytude télé gandanɗa hoorema ko ɗum wonno koyɗe men ɗo e Bamako e en gari noon Bamako tawɗen ɗo tan ko golle joɗɗe golle pewɗe enen ni en gari eɗen ɓeyda hen ko woni yiyande men ko woni fandare men ha télé ɗe no mbiɗen ni ko télé leñol sen mbi noon hunde ko leñol jeeyi leñol noon il faut ko nodde hen so noddama hen wawa gollidde yimɓeɓe foof ha télé ɗe dañen yetto to jiɗɗen ɗo yettade ɗum noon Hamet Oumar Ly ko professionnel e nder cinéma teddi faydi Hamet Oumar Ly min beltima sanne sanne e dow battodiral ma e hakkille tawaɗo ana ƴeeɓa ayawo Pinal TV ɗo wawi tawede foof min beltima sanne miɗen jetta Allah miɗen jettuma e tawdede e maɗa e oɗo émission biyeteɗo ñeeñal ñeɗata golle mum ley hakkille hakkilantagal Hamet Oumar Ly mi yii koyɗe limlimnuɗe ɗum woni koyɗe ɗiɗi joni aɗa wara ɗo Bamako e kabaruji kewɗi hoɗum woni garagal maɗa e ɗeɗo koyɗe ɗiɗi joni eyyi bon aɗa andi hunde fo tan ina weeli kaalen holno fuɗɗiri ko fuɗɗiri gandanɗa hoorema comme no mbiɗen ni hannde Pinal TV no darnano nde eɗen gandi hoto ko leñol darni Pinal TV ko worɓe gandanɗa hoorema yerlitiɓe waɗɓe gandanɗa hoorema gacci ko joguino foof mbi yo waɗ feere foof ha daña télé so dañi télé ɗe mbaɗa ɗum télé leñol eyyi ko ɗum ɗo noon saabi noon en janode heɓe mbaɗa ɗum wonno Pinal TV ko télé leñol e Pinal TV wiyani tan ko saari ko Bamako woni yo haaɗo Bamako Pinal TV ina waɗi fuɗɗidiɓe mum gonɗe nder leyɗele aduna ɗe foof ha noon tengtu Mauritanie no tengtunode to e Mauritanie noon kamɓe noon sosnoɓeɓe e yimɓe Pinal TV télé ɗe holkoɓe miiji eɓe miiji wiide eɓe gari to yam eɓe toye bureau am eɓe toyi kam toon eɓe kalan kam yiyande nde Pinal TV mbimoɓe aha ɗum ɗon ina moƴƴi no feewi saabu ɗum ɗo ko ɗum ɗo woni ko ndenanɗen ɗum ɗo woni ko jinnoɗen
caggal noon mbimoɓe télé noon ina waɗi tan holno fannuji holno sefirto sen jiiɗi télé ɗe won ko jiɗɗen ko wonde eyyi ko ɗum ɗon noon saabi noon e nder ngal ɗon jokkodiral ɗiɗo e ardiɓe Pinal TV Mauritanie woni Abdoulaye Diallo e Hamidou Sy jottodir men e biteɗo Ousmane Sabbar Ba eyyi caggal ɗum ɗon dañduɗen mumen yewtere eyyi eɓe kollu men tan ko ga e Bamako télé ɗe won caɗele mo jogui caɗele ɗe noon eɗen gandi télé ko hunde mawde eyyi télé ko hunde mawde te ko gandal rondanto ɗum nder ɗeɗon caɗele enen noon mbiɗen aha men gar sen gaari min ƴeew noon wadde koyɗe men ediɗɗe ɗe garɗen ɗe garɗen tan ko pour balɗe 4 e nder ɗeɗon balɗe 4 noon mbiɗen yen mbaɗa hen ko wiyete ko diagnostic et évaluation eyyi mi anda noon holno jooɗiɗen wiide ɗemgal men fulɓe mais que diagnostic e firti ko ƴeewde hol woni ñawu ngu e sen gandi ñawu ngu holno caftirten ɗum eyyi no garɗen ɗo noon mbaɗɗen diagnostic tawɗen kam ko batti golloɓe ɓe kamɓe kam eɓe jogui hande martabe ɓe mbawi gollude télé kono won nokkuji goɗɗi aussi tawɗen matériel o ina foti fewdirede walla ina foti ɓewjeede tawɗen kadi encore nder hen yimɓe ene poti jangguinede saabu neɗɗo kam jangde yonata min e hooram gandanɗa hoorema mbiɗa jogui hande duuɓi 15 komi formowo yimɓe ñande foof komi ɓeydude tan janggude gandal ɗum noon gandal e nder audiovisuel kam ñande foof koko ɓeydoto est ce que a faami joni noon caggal no mbanɗen ɗum ɗon noon gartuɗen ngol ɗo lawol noon ko yiddi wadde feere foof hankkadi ha caɗele mo tel ɗe joguino foof yimɓe ittuɗo ummuɗo ne matma mbawa fuɗɗade hankkadi gollude tel ɗe tigui tigui no foti ni gollirade nder ɗeɗon caɗele noon ɓuurke hen ko tingtinde foof holko wonno ko holno télé ɗe joguirto gandanɗa hoorema kayitaji holno télé ɗe joguirto fannu e yiyande e ndimagu holno foti gollirde guila noon e wonɓe dow ha wonɓe less e alhamdulillah rabbil alamin kam en goɗɗi hen no fewi e hande tan wayni en gayni ɗum wadde e jiɗɗen noon hankkadi tan ko fuɗɗade gollal e ko ɗum adduno koyngal ɗiɗam ngal kam ko ɗum gadduno garimi ɗo wadde e ko hen gonɗen e gaynude so Allah jaaɓi famminike fa sanne Hamme Oumarou Ly min beltima sanne e dow dokkodiral maɗa hakkille e dow émission meɗen biyeteɗo ñeñal ana ñeɗa golle muɗum ley hakkille hakkilantagal min beltima fa sanne sanne fa hande Hamme Oumarou Ly miɗen jiiɗi wartude e maɗa e dow lamdal ko faati dow lamdal ko faati e Pinal TV hoɗum woni fandare Pinal TV tigui tigui ko tawete ƴeewoɓe ayawo Pinal TV fo ana mbawi famminede anda ko woni fandare muɗum tigui tigui ko ɗum Pinal TV yiɗi wadde hoɗum hani wadde e oɗo saga mo gonɗen eyyi a jarama no fewi a namdima kam hande namdal mo gandanɗa hoorema ko namgal ɓendugal te ko namdal gandanɗa hoorema potgal namdede saabu yimɓe so jiiɗi famde hunde il faut ko ganda holko woni fandare nde eyyi Pinal TV ko woni ko fandare mum tan ko ɓuurko hen tan raɓɓidde e nder haala ko wadde feere foof hande ha hande ko wiyete ko leñol fulɓe e yiɗɓe leñol fulɓe e yiɗɓe Pinal fulɓe hande jogo nokku to mbawi joɗade ina jewta ina pewjida ina gostidir hakkillaji ina jangga ina ndenda e gueɗe e gandanɗa hoorema hande e nder aduna eɗen gandi ko wiya télé foof ko ɗum woni ko gonga saabu hande télé ko ɗum tan wawi jokkodirde woɗɗodirɓe eɗen gandi eɗen jogui fannuji goɗɗi réseaux sociaux ji kono eɗen gandi télé ko kañum woni fanna ɓurɗo yawde donc fandare Pinal TV hande yiɗi tan ko hande leñol ngol yo rentu e caggal ɗeɗo télé ha yimɓe jogo nokku to gandanɗa hoorema ina mbawi yewtidde sen ƴeewi mbiɗen Pinal TV e nder slogan men e nder français retrouvons ce qui nous unit holko firte nder pular firti jiiten holko rendini men jiiten ko rendini men ko ɗum noon fandare Pinal TV hande ko ƴeewde ɗemgal fulfulde nde wonko mbiten ko ɗemgal pular fulfulde nde hande sen ƴeewi e aduna e téléji aduna ina keewi eɓe ngala hen waktuji Pinal TV noon ummi ko holɗum ko ittude nde ɗon yolde walla ko oɗon gandanɗa hoorema manquement yimɓe mbatta ɗum ha waɗ enen noon en kaɓaki hay goto nder yiyande Pinal TV ƴeewi ko yilotno ko duuɓi jogade fandare jogade télé gandanɗa hoorema fulfuldin haala hen dañaka Pinal TV n umminode kañum e nder yiyande mum wiyani ina waɗa tan encore télé taw ko fulɓe tan kalata walla ko fulɓe tan goni hen aha Pinal TV ƴeewi ko ɗemɗe goɗɗe taariɗe ɗe mo ngalaɗe aussi téléji Pinal TV nowri ɗumen naani ɗumen e nder télé ɗe dak enen ndendi liggueyo
donc fandare men ko rentinde nde leñol ngol e aussi ko wadde ko wiite holko leñol ngol yiɗi leñol ngol hande Pinal TV yiɗi ko waɗan feere fof ha waɗan ɗumen ko wiite ko émission ngaji waɗane série ji waɗane film uji waɗane débat ji hafeere ndema hafeere gaynaka fof ɗum ɗon fof ko yiyande Pinal TV hay noon e hafeere cellal fof ko ɗum woni fandare Pinal TV mais to watte kay ɗemde fulfulde to kalto bandiraɓe men fulɓe gone e nder aduna ina mbawi gandanɗa hoore ma ƴewde télé ɗe so ƴeewi télé ɗe mbawa yiide hen koye men e woɓɓe aussi mo wona fulɓe ƴeew télé ɗe so ƴeewi koye ɗe mbawa yiide hen e koye men ɗum woni fandare men tigui tigui e nder Pinal TV famminike fa sanne hamme Umaru Ly teddi faydi fa hande miɗen belti e landodirde e maɗa e wattodirde e maɗa hakkille oɗo sanga ko hani tawe ana walla leñol ngol ana walla leyɗe meɗen ana walla télé biyeteɗo Pinal émission meɗen biyeteɗo Nienial ñeɗa golle muɗum ley hakkille e hakkillantagal hamme Umaru Ly jaafoɗa e fa hande miɗen jiiɗi faamu nokku goto wakkati mo gonɗen e muɗum joni o so wiyama Pinal TV ko heewi ana lando Pinal TV wakkati mo gonɗen e muɗum o hono tawete so tawi a yiɗi tawdede e muɗum banggal cate na so e mbi'i banggal nokkuje goɗɗe ɗi woni baale hono ɗum e hono muɗum yalla Pinal TV ana jogii calɗi na cate nokkuje na tawaɗo ana yiɗi nadde e Pinal TV fuu hono hen narrata hono hen du wawi tawdede e yimɓe Pinal TV ɗo mbawi tawede fuu eyyi o a jarama no feewi ngal ɗo namdal aussi jeeyake e namde gandanɗa hoore ma ɓurɗi wawde hirjinde yimɓe Pinal TV Pinal TV en kaalin ɗo mbiɗen holko woni fandare mum e nder hande fulɓe e nder aduna o foof aɗa andi sa joguima fandare to wona fandare tan wadde hunde gandanɗa hoore ma pour leydi wotir jiɗɗa waɗan ɗum ko leyɗele jiɗɗa waɗan ɗum ko international il faut ko miijiɗa hol feere mo jogotomi hami heɓa nde ɗon hami yetto e nde ɗon fandare ko ɗum ɗon saabi noon Pinal TV ummi wi kañum waɗata comme no téléji ɗi foof kañum guiltan to société ɗo to fuɗɗoto ɗo darat ko heɓde cate Pinal TV noon en jogui fandare kal nokku e nder aduna to fulɓe goni walla yiɗɓe Pinal fulɓe to goni ma wat ɗon catal hande noon e oɗo ñalawma kalten kam hande ina wawi tan kam ko en dañi cate ɗiɗi déjà darima e nder nokku diwanuji ɗiɗi e nder aduna o e eɗen jogui cate tati goɗɗe gonɗe darade cate ɗiɗi dariɗe ɗe taw ko catal eddingal darade e nder Pinal TV ko catal murtengal hande catal murtengal darima paari ina golla holko firti darima paari ina golla catal murtangal hankkadi waɗama en place heeɓi bureau mum heeɓi siège mum e ha heeɓi ni ko liggotoɓe mum nen gone e ɗaɓɓede ɗum noon ina wawi tan haɗmen wadde lancement men Pinal TV international ma taw catal ngal gayni golle caggal Mauritanie ko catal men e nder leydi ɓurɗi nder continent eɗen mbawi wiide continent ɓurɗo mawnude e nder aduna biyo continent ɓurɗo mawnude o woni nder Amérique hande Pinal TV catal mum Amérique darima saabu nder Amérique hande en dañi toon fodde yimɓe 27 coodi action ngaji ha gayni ha hande nen daro kañumen ni darni catal mumen e min kewi noon min e mabɓe waddude batu e ko wiyete ko e zoom pour min jewtid holno fannuji ɗi holno sifaji ɗi aɗa andi darnude catal nder États-Unis te encore min cuɓi catal ngal ko yo won nokku biteɗo New York noon aɗa andi ko toon woni siège des Nations Unies lamɓe men Afrique foof kalno jeehi tonete Pinal TV ina jogui doole yaade yiidoyde mumen yewtidde mumen ɗeɗo cate ɗiɗi kam wona hankkadi wiyeede ne yiiɗa eɗe goodi caggal ɗum hannde Nigéria catal mum aussi encore ina wayni tan ina wawi wiyeede nena daro saabu hannde machallah kamɓe wonɓe ndiye Nigéria aussi eɓe ndenti ha e mbaɗi catal ngal e place kon toon suwa tan fuɗɗede golle Sénégal aussi hannde catal mum nen daro maro ko enen tan tardini seeɗa saabu wonɓe Sénégal ɓe ndenti kañumen ni darnude cate mumen e diwanuji goɗɗi noon aussi nena noddi pour wadde cate kono noon catal won noon waɗi han sifaji no catal darirto catal pour daro jiɗɗen ko wasa wonde neɗɗo goto jiɗɗen ko catal sin daro yahroto ko leñol yahroto ko yimɓe ndendi ha hande eɗen jiiɗi rende golle ɗe ndendirten ɗum tan ko gueɗel gotel wasa wonde goto wi ko min jeeyi yo yimɓe mbi ko minen jeeyi ɗum noon e nder sifaji catal holno darirto e diwan min mbiyata il faut tan ko yimɓe nogas ndenda seɓe ndendi nogas go fo hen so soodi action goto ma won action ngaji nogas ɗin action ngaji nogas so keɓama tan
catal ngal ina wawi darade. miɗen kasindinno e ɗiɗo hakkillaji fof fa findinane taweteɓe ana jeeɓa ayawo Pinal TV e dow émission meɗen biyeteɗo ñeñal fa hande miɗen jiiɗi ñeɗude e hakkille ma ɗo dow findinande sakiraɓe meɗen ɓe tawete ana pewtodiri e meɗen joni. Fa hande hamme Umaru Ly haala ma ka a fangi ɗum woni action. So action wiyama ana anda ɗum yo tubakonkore sikke walla miɗen jiiɗi pirtanamin ɗum e fulfulde nde laaɓude pacca pammina jama o ko ɗum woni action, ko action nafata hono sodirte. miɗen kasindini e ɗum sanne yalla jama tawaɗo ana ƴeewa emɓe fo ana heɓa faamu e taweteɗo ana hasindini e majjum fo fa heɓa. eyyi no mbiɗa ni ina ko gonga sen mbi action tan ko konngol farayse konngol tubankore. eyyi nder ngol ɗon konngol tubankore action firti ko holɗum ko sodde ko wayno tan eɗen mbawi wiide ko sodde kaake jeyɗa e nder télé ɗe. oɗon gandi Pinal TV sonnowo alano wonano yiyande leñol jogui wona ni wayata saabu eɗen jogui hande alɗuɓe wonɓe ɗo e Mali fuɗɗunoɓe télé ɗe in mbawno tan kañumen itta mbaɗa hen jawdi men ha heew darna télé comme no téléji aduna fof darnira. sen jii téléji ne keewi kono tawata ɗiɗon télé ko yimɓe tata walla nayyi ndendinata jawdi men tan uddita télé mbaɗiri ɗum holno jiɗirni. kono enen Pinal TV ɓeɗo net joguiɓe ina goodi e nder fulɓe neɓe garno ne mbiɗen ko ala jiɗɗen enen ko ƴewde yimɓe yo leñol sooda action ngaji. action noon sen mbi ɗum firti ko cotta sa soodi ɗum way tan ka ettuɗo haalis ma aɗa wi yo neɗɗo moftani ɗo e duuɓi ɗiɗi ɗo e duuɓi tati artirema haalis o kadi kala hen lawol ina artanma encore ko wonnatma gartam. saabu sa soodi action e nder Pinal TV ko wona an tan nafata ma nafi an nafa ɓiɓɓe ma nafa taniraɓe ma tant que aduna ni heddi e wodde action ma oɗon koko wonata tan e jibinde. saabu hande a sodata action kono noon so yi hankkadi ha an Allah waɗi a ruttima e joomma walla Allah waɗi taw kay a suwani heptude action ngaji ma koko ronata ɓiɓɓe ma donata action ngaji ma ɓiɓɓe ma taniraɓe men don action ngaji mum. e action mo connoɗa o sa soodi ɗum action koko jogoto valeur après saabu ɗo e duuɓi ɗiɗi walla ɗo e duuɓi tati inchallahu rabbi so télé ɗe action ngaji ɗi fof coodama ha télé ɗe joguima jawdi ndi ha joguima jawdi ndi timmi inchallahu rabbi hankkadi action ngaji ɗi jogoto valeur joguirto valeur noon ko ɗum wontanatma hen an gartam. joni noon noon nder Pinal TV ɗum ko jonde monde waɗano holno waɗirte ha action ngaji ɗi coode action no foti jarata ko ɗum ɗon addi e nder miijo fuɗɗuɓe ɗum jooɗi ƴeewi mbi hande qiimi saade gonɗen ke nder Mali Bamako yimɓe ñamat ko franc CFA. action noon toɗɗa e haalis Mali toɗɗa e haalis Mali ko 100.000 francs CFA ɗum woni ko mbiren ko ujunnaji 20 CFA sa addi a dañi action goto e nder Pinal TV. ew so tawi noon a addi ina yiɗa neɗɗo sino sooda ina wawi sodde ha action ngaji 5 haaɗo ɗon firti 500.000 francs temedere ujunere CFA aɗa wawi wadde ɗum cooda action ngaji ɗiɗon 5. so tawi moon woɓɓe arɓe aussi in jiiɗi sodde ko ɓuuri ɗiɗon action ngaji ɗum ɗon noon mam jewtani holno ɗiɗon fannuji action ngaji ɗi mbawtata sodirede. comme no mbiɗen ni jiɗɗen ko rende gueɗe ɗe pour ndena gueɗe ɗe noon il faut que ndena horto neɗɗo goto sodde hen action ngaji ha kewi. kono noon aussi jiɗɗo sodde action ngaji ha kewi ina wawi tottede action ngaji ha kewi kono noon après ma yewtidi e sifoji gandanɗa hoorema baɗoɗi ɗin action ngaji mi soodi ɗi holno yahrata. ɗum noon noon action Pinal TV jarat ko temedere ujunere jarat ko 100.000 francs walla mbiyen ujunnaji 20 CFA. eyyi ewa so tawi noon an hande a yiiɗi sodde action ngaji ɗi eyyi min kalnate holno codirta action ngaji. sodde action ngaji ɗi ko fannuji ɗiɗi tan woodi hen. fanno ediɗo ko on fanno tan goto wodno woni holɗum ina waɗi tan jottidirteɓe sa jottidire mumen neldata ko action ngaji ma ɗi sa neldi ɗum an andi neldirɗa ɗum ko par moyen mo neldirɗa foof so ari yettima ga mbaɗanɗa récima a soodi action indima winde e nder yahat ko to e notaire o ina jogui indima jogui carte d'identité ma winde indima an hankkadi ina anda ka actionnaire nder hen est ce que a faami. haalis o noon neldete ko gay Bamako ina waɗi noon yimɓe mum Ousmane Sabbar en foof ko yimɓe heɓoɓe haalisaji pour actionnaire uji kañumen so keeɓi tan ko kañumen jahata versoy ɗum e compte o so versi e compte o keɓa reçu versement o on reçu versement ko hen ittete waɗe so waɗama an neldeɗa ɗum woni hankkadi kam ina anda a joguima kayit action a soodi action. kono noon
eɗen pewdan ɗum kayitaji gandanɗa hoorema ni sa soodi action o ha gayni ma totte kayit kolloro mum oɗo action mo coɗɗa holno gartamma wonirata hen holno ndenirta oɗo kayit joni noon caggal noon hankkadi ko miijiɗen ko wadde cati noon on jii gueɗe ɗe mbayli seeɗa ce qui veut dire saɗa sooda action mi hokko yeru so tawi murtani gonɗa a wi aɗa sooda action halis ma a wawa ɗum neldude ga e Bamako ala neldata ɗum ko catal murtal ngal ko kañum toppiti action ngaji ma catal murtal ngal ko toon noddata mawɗo catal ngal mbiya ahan min de komi jiɗɗo sodde action mais ɓe kalanma holno codirta sa soodi toon tottiɗa récit ma halis o versete ke compte bancaire Pinal TV mo Mauritanie kono ha hande joguiɗa action ko ga e Bamako kamɓe ni noon mais ɓe nelduga halis o won kayit o so ari totteɗa ko wiyete ko contrat woni ko resdiratma e Pinal TV mbiren noon ko resdiratma ko e Pinal TV won hankkadi an ka actionnaire nder hen maintenant noon hitande foof walla duuɓi ɗiɗi foof noon ma Pinal TV waɗa jonde mawde kalta actionnaire Pinal TV wawi wonde aduna tintine sino wawi arde ara so wawa arde ma waɗane fannuji hayso tawi ko jewte nder télé holle ko action mum holno waari e holto tolni donc ɗum noon kala leydi mo so catal woodi ɗon tan mbaɗa sodde action ngaji ɗi hanke nder ngal ɗon catal so tawi kadi ka ɗanniyankoɗo ce qui veut dire wona e leydi ma gonɗa aɗa woni e leydi wondi en ngala ɗon action mais aɗa wawi sodde action ngaji to e leydi ma comme no yeru tan murtannaji gonɗo to e France hay sen dañi catal France to e France aɗa wawi sodde an action ngaji ma to e leydi ma saabu miijiɗen neɗɗo foof hankkadi batten mum fof ko leydi mum ko ɗum ɗon ɗiɗo fannuji woni no action ngaji codirte famminike fa sanne hamme Oumar Ly min beltima sanne saabu minen sa landinoke min action komin jarata yalla ɗum wonno gatta hunde wonde kasin ko wona hono no kalduɗa ni e dow no pirtirɗa ɗum ni so pamminɗa sakiraɓe meɗen ƴeewo e Pinal TV émission biyeteɗo ñeñal fouf min beltima sanne e dow inde Pinal TV miɗen jowtuma miɗen beltanima sanne fa hande min cawtali min kaɓali min tampali min garti e maɗa jafoɗa noon pular am o yalla aɗa fammo gasa miɗa miili tawe hamme Oumar Ly hande Pinal TV ana heeɓe nokkuje kewɗe ana heeɓe leyɗe kewɗe ana heeɓe du e ley burusaji kewɗi hande oɗo wakkati mo tolniɗen e mun so tawama neɗɗo haajama heɓde Pinal TV hono watta e hoto heɓete e hono heɓirte oɗo hakkille du miɗen jiiɗi jokkodirenne seeɗa pammina jama o bisimilla maɗa Ly wallahi ko weltade tan no fewi saabu neɗɗo sina namdoma e ko ganduɗa ko jiɗɗa e ko gandanɗa hoorema ko leñol yiɗi e encore sos Pinal TV ko jiiɗi a weltoto no fewi ngal ɗo namdal hande Pinal TV no mbiɗa ni ina heeɓe e nokkuji e fannuji kewɗi nokku ediɗo ko Pinal TV yimɓe yo paam wona télé taw ko télé jaggateɗo e YouTube wona téléji YouTube wona téléji internet ala ko télé gandanɗa hoorema coɗɗo fréquence gonɗe nder satellite wonko mbiten ko weeyo dow est ce que a faami donc kal e nder satellite goto wiyete ko spasat est ce que a faami ɗum kal joguiɗo ko wiyete ko parabole enen mbiyata mato boluji ɗi kal joguiɗo ɗum e in jogui technicien wi ɗum te parabole woni ɗi noon boluji mo mbiten ɗi mbaɗoɗi ɗi 90 centimétre e a soodi récepteur ma bawɗo wonde foof mi yiiɗa haalde ille récepteur won tarko publicité pour kañumen kono a soodi récepteur ma a waɗi ɗum orienté technicien ma so nandam tottama fréquence o fof no woodi ɗum décodeur e décodeur est ce que a faami voilà décodeur a soodi décodeur ma a tottama fréquence o tan a nanni ɗum e ɗum ɗon o yiilima tan mo jaggo Pinal TV ɗon haydara yoɓata lawol gotol o waɗat ɗum jagga ɗum hankkadi e jaggugol leergol saabu ɗum hankkadi jaaɗa tan ko dow weeyo ke dow satellite o jagguɗa ɗum caggal ɗum ɗon wona yimɓe fof jogui décodeur uji Pinal TV naati e nder ko wiyete ko bukkeɗo ɗo e nder Mali Vision est ce que a faami canal 268 est ce que a faami e maintenant noon aussi ko joni kam ko bandiraɓe men wonɓe to banggue Amérique foof kañumen kam hankkadi nen jagga Pinal TV saabu en kokki ɗumen feere no jagguiri hande Pinal TV en nanni ɗum e bouquet goto biteɗo Roku est ce que a faami Roku Africa chaque en nanni ɗum hen ko wonɓe satellite ɓe ko jiyata ko ɗum emi jiyata e emi jiirat ɗum aussi ke fannuji belɗi est ce que a faami e joɗɗi est ce que a faami
eew joni noon kam encore e leñol ngol noddi heewɓe mbi hannde ngala décodeur uji booluji heewɓe heen noddi mbi kañumen gonani Amérique kañumen ɓe mbi goni ko Europe ɓe mbi goni ko Sénégal kono noon saade Sénégal canal nen toon wiyete ko canal plus nen toonete ko ɗin ɓuri heewde eyyi ɗum noon aussi hannde nen waɗa hannde jonte ɗiɗi eɗen jewtide canal plus eɗen gandi ɗo e ko inchallah ko yawata ma Pinal TV naate nder bouquet canal plus won hankkadi kala joguiɗo encore canal plus ma so Allah jaaɓi ma jaggu Pinal TV eyyi so ɓooyi noon enen ni e koye men Pinal TV holko jiɗɗen wadde ni jiɗɗen ni enen ko créede décodeur men taw ko décodeur Pinal TV taw en ettat ko kartal men joguiɗen neɗɗo so soodi kartal ngal ma jaggu Pinal TV jagguide hen encore aussi chaîne uji Afrique foof mo jiɗɗi yaadude Pinal TV foof jogɗen bouquet men taw ko noon mbaɗete ɗum ɗo woni yiyande men ko ariyata inchallah so Allah jaaɓi donc Pinal TV hande kam in jagge e nder wiyete ko décodeur uji in jagge Mali Vision in jagge to Amérique e bukal biteɗo Roku e inchallah so ko juutata ko ma aussi wattu jaggede e canal famminike fa sanne Hamet Oumar Ly mo leydi meɗen Mali wona Mauritanie Mali e Sénégal e Guinée fou bisimilla maɗa sanne hande fuu min ɓuuri weltade sabi nde ɗo toɓɓere yimɓeɓe ana kasindini e mayre sanne heewɓe ana nodda min e téléphone ji ana nelda min message ngaji ana jiiɗi heɓde no paamira no keɓira Pinal TV teddi faydi sanne fa hande Hamet Oumar Ly e wakkati mo gonɗen e muɗum joni o banggal Pinal TV e ley yiyande maɗa wonko ɓeydiri leñol ngol eyyi ɗum kam hankkadi mbeɗa sikki tan seɗa namdimi ɗum ni leñol ngol kañumen foof ko jorum ko jabade tan jaboto Pinal TV wonko tigui ko ɓeydani leñol ngol alhamdulillah way tan leñol ngol way tan keɓe uddinoɓe nder suudu eɓe jiiɗa eɓe donki heɓde hande Pinal TV hokkiɓe suusdi jaggudi télé aɗa andi oɗo télé guilara jagga ko télé jaggata ko leñol ngol jeeyi ɗum mi hokkuma hen yeru min gasata min ni yimɓeɓe ene nodda e goɗɗe ne nodde mon wiyoɓe so pini subaka jaɗa ko Pinal TV dartat ɗumen yebde tan ko dawde so jippima ko Pinal TV ha ɗum ɗon adduno ni en mbi musiɓe tan ko gueɗel gotel min mbi holko muus won en mbi muusa men tan so minuit yoni tan Pinal TV uddat keddoɗa tan écran ɓalejo min mbi eyyi par ce que oɗen gandi doole ɗe cuwataw ko courant ko facture aji est ce que a faami ɗum waɗi kono joni kam en batti wadde Pinal TV ina yaaha 24 heures sur 24 firti ko so huɓɓi subaka ɗon ha ko dartataka est ce que a faami saabu ko wiide tan yimɓe jii hen koye men comme no julde ɓennude nde ni arene Pinal TV hankkadi kam tawama julɗeɗe ɗiɗi korka e taski yimɓe ne mbaɗirata hen eɓe jii émission ngaji gandan nden eɓe jiyata tan ko woɓɓe ɓe e julde ina mbaɗa émission ngaji e ɗemɗe goɗɗe kamɓe noon leñol ngol eɓe jii julde Pinal TV waɗiniɓe émission ngaji guila e hoɗoɓe hay ɗum ɗonim aɗa waɗi galle ma aɗa yeeɓa aɗa andi ɗum ɗo ko an jeeyi e ɓurat hen welde encore fof ko ɓima huccite ma ɓurat hen welde fof ko ɓinguel ma huccite ma wima ayi ɗum ko holɗum mbiya ɗum ko telam min holko saabi ɗum min kay jewdam nen hen a faami ɗum ɗo ina weeli donc Pinal TV e banggue leñol ngol nen artan ɗum gartam kewɗam te ɗum ko fuɗɗode tan nani wonko kalɗen hen sen deftirima hen tan sa Pinal TV ko woni ko yaltude joni e télé ɗe wona ɗum woni programme men wona ɗum woni programme Pinal TV Pinal TV programme mum ko yaltinde gandanɗa hoorema holno ndema holno gaynaka holno cellal holno sport ko mbiten ko football taw ke ɗemde fulfulde taw ko journalisme jahaten kaala taw ko fulfulde waɗoɓe ɗum ɗon ete holno jangde so tawi encore hay joni no Covid o arirni eɗen gandi hande éclat ji kewɗi dartinom kono Pinal TV ina jogui programme mi waɗata tok hande ko avec la nouvelle technologie numérique mi andani mbireten ɗum e ɗemgal men kono meɓe keɓ jangde taw ke per télé ɗe a jaggat télé ɗe gona galle ma taw jangguinoɓe nen jalta nder télé ɗe ɗum noon Pinal TV ko jiite ko hen joni ko ɗum ko programme tan gonɗe waɗede ha télé ɗe tan ina yaaha kono gonɗen ke darnude oɗon programme sen gayni ɗum darnude sa huɓɓi Pinal TV hakkude subaka ha aɗa ɗani yo jamma ma heɓe hen jangde ma heɓe hen cellal ma heɓe hen ndemo ma heɓe hen film uji ma heɓe hen encore ko wiyete ko développement ɗum foof rendat wona programme Pinal TV ha Allah waɗani
ƴeewen dañji Pinal TV mo ɗiɗaɓa mo tataɓa mo nayaɓa taw heen goo fof o wona tanke fande sport o wona tanke fande Pinal e oɗo wona tanke fande ko wiyete ko habaruji journal liggey o no Fouta wiyata golle o hande so wiyama nuygal makko e leñol ngol so a wona go'o fo a ɗiɗi min beltima sanne sanne e dow ɗiɗo hakkillaji ɗimin kasin dinno e muɗum gilla ko wona joni jonno noon miɗo jogui e maɗa lamdol mana ewnago maɗa fewtude e leñol ngol tawaɗa na ƴeewa ayawo Pinal TV fou émission meɗen biyeteɗo ñeñal hono kanɗen wadde fa tawe oɗo golle ana yuɓɓo no yaara yeeso e dow ewnago maɗa fewtude e leñol ngol eyyi Allah jarama no fewi a namdima kadi namdal mo gandanɗa hoorema hande somi namdama ɗum tan mi weltoto no fewi saabu ɓuuri musde aduna foof ko wadde gollal mbiyaka leñol sa wi gollal mbiyaka leñol jeeyi so leñol arani tan gollal ngal yahata saabu sonna wiyani ko leñol a gollat ko gollata ko mbiyama leñol abbomi kono Pinal TV wi ko ala yo leñol ar erangam e ko leñol ngol ɗum ɗo ko koyɗi gonno e mumen jogade télé wonno ko koyɗol e leñol ngol yimɓeɓe yo woni groupe aji WhatsApp yo woni groupe aji Facebook kala groupe aji gonno sin goye mbiyatma en jiiɗi jogade yo fulɓe dañ télé ɗum kam eɗen keftin ɗum enen fof ɗum ɗo wonno goƴo leñol ngol hande on gaddanama télé te wona télé gandanɗa hoorema ka télé tigui gandanɗa hoorema ko anduɓe gone rentude ina darna ɗeɗo télé nen gon caggal Pinal TV ɗum waɗi ko mbimonmi koko daroto est ce que faami erago batten goy ko leñol ngol hande sa ƴeewi mi hokko tan yeru a wi fatmi etta 100 000 francs mi sooda nagge a soodi nagge nde ma ñammina ma toppirɗa tampa hen hatma hebde gartam nagge ɗe kono sa etti ɗiɗon 100 000 francs a noyi ɗum to e Pinal TV halis ma nen mofti nen reeni minen yimɓe Pinal TV ma taha men min mbawa sodde ɗum hay sin tawi ko batterie aji pour caméra wawa gollude halis ma oɗon an hankkadi a tampata saabu hankkadi ko investissement wiyete ko minen noon hankkadi gonata rende halis o ha min gartiro men mbima aha halis ma nen fuɗɗo hankkadi wadde ɗeɗo gartam donc erangam ko yimɓe yo paam ɗum ɗo ko koyɗol wonno e men wonti gonga e kala ko wonti gonga sen jiiɗa majje men sen jiiɗa yah mbaɗe feere enen fof jaggen hen junggo so mbeɗa haala ɗum ɗo noon aussi erangam ɓurat fayde ke sukaɓe ɓe ko sukaɓe ɓe hen ɓurat fayde holko waɗi wiide sukaɓe hoto mbiye paade hamin mawno min puɗɗo wadde wonde actionnaire uji sodde action ngaji ko joni cotton action ngaji saabu ko onon mbawi yaadude télé ɗe saabu télé ɗe hande sa ƴeewi ko sukaɓe mbawi nawde ɗum yeeso hor kule gaare onon foof hande feccere moon ko jangguɓe ɓuurko hewde ni ko janggu oɗon gandi holko firti action sodde action gaare ndente gaare gone caggal Pinal TV coodon action ngaji kala mon joguiɗo société in andi sa soodi action ma wonani gartam te aussi encore ma société ma wawa waddude collaboration ngaji avec Pinal TV ɗum noon eragam tan ke leñol ngol fof noon foti guile noon aynaɓe ɓe ha e remoɓe ɓe saabu komin yaltino programme uji ha feere ndema e gaynaka e awo fof onon fof gaare coode action ngaji matma Pinal TV yette toon moon saabu doole moon ɗum wonata doole men kono noon sen beltinima en coodani hewɓe nen daare damal Pinal TV ɗum ko gonga tan kaldeten hewɓe nen daare damal Pinal TV in jiiɗi sodde action ngaji ha keewa hewɓe nen ɗon daari kono minen gone wiide muñine amen seeɗa taw joni min jitto ko noddude leñol min jiiɗi ko noddude leñol yo sood kono noon wontamin jettoto so leñol arani kamin tottoɓe ɗiɗon action ngaji dariɓe coodo ew so yeehi noon hankkadi ha yontima waɗoy ɗo duuɓi ɗiɗi duuɓi tati neɗɗo wiyata pourtant nde ɓeeɗo garino mbinom yomi sood kono cikkannomi tan ko bolle puyɗe wontatma ko nims nden hankkadi soodde wodata woodi tan ko gabbaɗa ɗum noon erague am tinno ɗe mbaɗe feere gandon ɗum ɗo ko wona koyɗol ko ɗum gonga te ɗum ɗo aussi ko wona télé gandanɗa hoorema leydi ko télé aduna woni ɗo doole moon woni doola men ko ɗum ñaaguiɗen Allah ko ɗum jiɗɗen kono son garani encore minen kamin foɗɓe continue yaade e samin continue yaade aussi no garoy ɗon foof ina wawi gabbo ɗon donc erague am ko tinno ɗe
tinne en keɓi télé ngare jente men e ɗeɗo télé kokkon hen jiyanɗe mon kokkon hen gande mon kokkon hen doole mon so tawi Allah waɗi jangunɗa ko affaire télé ara era e télé ɗe ya ar gollana télé ɗe ya ara liggoɗa e télé ɗe kala to mbawɗa hettude ar nodda ya ar jagga jungo e télé ɗe famminiki fa sanne Hamme Umaru Ly min beltima sanne sanne e oɗo hakkille lobbo nokku goto miɗen jiiɗi toɓɓude e landade woni mana hono banggal action en sukaɓe e mawɓe fof e rewɓe e worɓe fof goto fof jiɗɗo sodde ana wawi sodde na so wona tawe sukaɓe tan na tawe rewɓe tan ma worɓe tan ko wawi wonde fof miɗen jiiɗi famde so tawama suka e mawɗo debbo e gorko fof no mbawi sodde miɗen jiiɗi famde ndeɗo toɓɓere eyyi a jarama no fewi hande sodde action e nder Pinal TV ko ni sifori ko mawɗo ina wawi sooda action suka ina sooda action debbo ina sooda action ɓeɗo fof kañumen fof ina mbawi sodde action ngaji e nder Pinal TV saabu no mbiɗen ni Pinal TV ko kala neɗɗo leñol e jiɗɗo encore leñol fulɓe e encore jiɗɗo Pinal fulɓe so ari tan koko yeyete action ngaji ko ni woni sifa e nder Pinal TV action ngaji ɗi ko debbo gorko mawɗo suka kañumen fof so ngari tan koko jeyete action ngaji ɗum noon Pinal TV kala neɗɗo gonɗo e leñol ngol ko joom action ngaji kala jiɗɗo Pinal fulɓe so ari ma yeey encore action ngaji eyyi teddi faydi Hamme Umaru Ly bisimilla maɗa sanne ɗum jaati wonno ko min jiiɗi famde yimɓe ɓe fuu kañum en poti ɗo kala bawɗo tawede ene ƴeewa en e oɗo saanga fuu en mbiyan ɗum bisimilla muɗum sanne Hamme Umaru Ly nde wonno gajateji ɗi juuti jonde nde du juuti kono keɓa famde de min tampali min kaaɓali ko neɗɗo foti janngude e duuɓi fuu ne yiɗi ɓeydanede fa hande miɗen yiɗi ɓeydanamin e garagal maɗa ɗo Mali meɗen Bamako men Pinal meɗen TV émission meɗen biyeteɗo Nienial e ley wakkati mo gonɗen e muɗum joni o aɗa andi golleji Pinal TV ana jaadi e leñol ngol fof yimɓeɓe fuu ana belti hen sanne e ley ko jiiɗa ko taykiɗa e golleji Pinal TV mana golloɓe ɗo ɓe seyo maɗa hen e hakkille mo dokkata wonɓe hemɓe miɗen jiiɗi ɓeydanamin bisimilla maɗa sanne ngan banggal kono en kaalin ɗum nani mataw eɗen mbawi hen reftatade seeɗa tan ko garɗen ko ɗo ko tawɗen ko ɗo golloɓe ɓe nder Pinal TV ko yimɓe golloɓe joginiɓe ɗum gandal eyyi ko joginiɓe ɗum gandal te ko softanɓe ɗum aɗa andi jogade gandal e softude gueɗe ɗiɗi so tawi neɗɗo on jogui gandal e ina softani hunde tan gollidade mum ina weeli ko heddi ko noon comme no mbiɗen ni jangde gasata inchallah ngol ɗo sen duttima ken artitoyoɓe ɗo sen gartitoyo ɗo aussi holko woni tan jonde men ko affaire janguinde ko ɓeydande yimɓeɓe gandal e ko mbaɗata ko guile noon onon joguiɓe émission ngaji ɗi mon ɓeydan gandal e émission holno renirte e wonɓe caggal karallaji technique aji ɗi ma ɓeydani gandal journaliste uji ɗi ma ɓeydani gandal waɗoɓe reportage uji ma ɓeydan gandal et aussi encore min mbaw addude jawdi ko matériel saabu gandal so woodi aussi il faut ko gollata ko wooda golle ɗe aussi no gollirtoni eɗen gandi hande aduna o waylima téléji foof hande eɗen gandi en kalta HD kalten hande ko UHD est ce que faami walla kaalen 4K enen ni en mbawa jasde aduna o saabu Pinal TV yiyande mum en kaali Pinal TV hande nder yiyande mum so ɓurani kam France 24 so ɓurani CNN kam yo ɓagga ɗon enen ko ɗum woni yiyande men te inchallah ko ɗum woni ko mbaɗeten ɗum ɗon noon ken kaalin ɗum kam e nder han raɓɓiɗinde haal ko woni ko ɗo ene golloto e sukaɓe mbawɗen tan ko yettude ɗumen saabu sen ƴeewi guil Pinal TV udditi yeeɓoɓe Pinal TV meeɗa yitte Pinal TV dari ñande foof nene yaltina caggal mum noon ko sukaɓe nene golla yimɓe nene golla eyyi kono noon en gartira tan yimɓeɓe yo kuccite Pinal TV jagga Pinal TV jaɓ wadde jawdi men e nder Pinal TV matma golle ɗe jokku famminike fa sanne Hamme Umaru Ly min beltima sanne sanne e dow ngal ɗo landal
landol meɗen du ngol tawete eɗen kasindini e muɗum sanne en keɓi faamu muɗum yo Allah wallu fa hande hamme Umaru Ly oɗo émission biyeteɗo ñeeñal ana ñeɗa golle muɗum ley hakkille e hakkillantagal hande toɓɓe ɗiɗi wonnode ɓamɗen en jeehi faaɗe jotto yiike 6 toɓɓere arandere meɗen nde mbiɗen findinde ɗiɗo ɓerde nde mbiɗen famminde albarka Allah haalaji kewɗi goɗɗi jalti ley hen ko wona fay hono ko kasin dinnoɗen ko e ko ɓurnoɗen hasin dinde ko en landaki fe yalti ley hen min beltima sanne miɗen jettuma e caggal ɗum noon timmoɗe émission meɗen ñeeñal timmoɗe muɗum en kaalan minitaji meɗen 2 ma 3 tawe ɗemgal meɗen ngal muynuɗen mbowɗen mbawɗen ngal kanduɗen tinnoɗa pati lomba hen ɗengal gongal jananal fof tinnoɗa pati lomba hen ɗengal gongal jananal fof ɗum woni ko mbaynortoɗen sakiraɓe meɗen caggal a jowti yimɓeɓe a jarnikeɓe a haali seyo maɗa hen a haali ko ponɗa haalde fof ka kaala ɗum e ɗengal meɗen ngal tinnoɗa pati kaala hen ɗengal gongal jananal fof ɗum woni nokkuwel pamarel biyetegel eɗen itta hen ko en jeeya bisimilla. eyyi ɗum noon Allah jarama a jarama no fewi haɗimi haalde hen ɗemgal gongal mataw mi waydirat tan e yimɓeɓe saabu mbeɗa andi tawat ko émission ma o fandima gasde mi wasto kam mi anda so tawi ko noon mbaɗirɗa programme mais kam mi waydire yimɓe mbeɗa sikki noon de eyyi mi donc a jarama Allah jarama no fewi mbeɗa andi ni tawat no mbiɗa ni tan kadi émission o fandima gasde haɗimi wadde hen ɗemgal jananal saabu ken renduɓe kono mbaɗɗani min mbeɗa welti hen no fewi saabu yimɓe so ndendi tan yo peccu enen noon en gandi fandare men ko wona tan wiide enen fulɓe ala ko enen fulɓe e heddiɓe ɗum noon a jarama tigui ko mbaɗɗa ko ɗum noon bandiraɓe mi waydire moon kam e dow teddugal e mbeɗa welti e garangalam hande e oɗo émission ñeeñal avant mbeɗa ara émission ma mi yeeɓi ɗum e mi wima avant ne kasi avant on nen aroy avant ne ko woni avant ko eyyi joni mi anda mi watta ay teddi faydi sakiraɓe ƴeewo Pinal TV ɗo mbawɗon tawede fo on jewtama sanne on jettama on beltanama ay pulam jonnam yiɗi yiide kayru Allah si fe bari ay pulam min dami